Soumar bayal yarawal alhamdulillah jomiraɗo lugoro yen cellal ha en garti e deuxiéme phase woni phase B woni ɓi bagge taw ko yaade yimɓe maayi sehla ɓe maayi bande ndima ko no fotiri gayna ko cikko fo min teddinirino e jonde jooɗa albarkata yiɗi to albarkata mbawka to albarkata teddugal to ni woni ɓural neɗɗo so wuri adana wurde bandu men gorko pulor ko bonnani jon ko bonnani on ko bonnani tan jike ñama kalaje ñakotoɓe tawi heeɓi tawtoɓe jooɗi heeɓi batoɓe arti kadi heeɓi yewto yiɗi yancani rokki tetani keccel joli fotani jengi fotani pulomo jogure karsiŋaji saburaga e boɗe jeɓaga albarkata yiɗi to albarkata mbawde to albarkata teddugal to yaade yimɓe ma e sehlaɓe ma e bande ndimago no foti gaynako e cikko fo min teddinirde ɓe jonde jooɗa kala ko bambaɗo hoɗe battema walla ko yewte battema Allah waɗi koko ha gorko pullo ko bonnani jen ko bonnani on ko bonnani tan jike ñama kalaje e ñaama sa yewtama taw sa jammama taw cukalel moƴƴilnede jinnaɓe moƴƴe kadi e wambaɓe bonani jikku ɓawlani yeeso ala jikku caggal moƴƴere moƴƴo e wambaɓe lurdani e miñumen lurdani e mawnumen lurdani e bandiraɓe muɗum Soumar bayal yarawali weddoteɗo baɗo o yaade yimɓe ma e sehla e ma e bande ndimago no foti gaynako cikko fo min teddiniri ɗum e jonde jooɗade gorko jomko wuri abdullo jomko fulɓe diwo jomtimari tan jooɗo bato tawi heeɓi dawdoɓe jooɗima heeɓi batoɓe arti kadi heeɓi yewtoɓe gorko pullo haɗata ƴewɗawata bonata jike ñama kalaje fulla albarkata yiɗi to albarkata mbawka to albarkata teddugal albarkata wiide ko pulande ka tawi ko timo so neɗɗo wiyama ko pullani ko timo ndima ko tawi wonɗa ko weɓano wonde pullo wona timo ko timo ko wona dimomi wona dimomi tan dima ɓe neɗɗo dimokoma anda ko foti anda ko gorko pullo ñambuɗo ko moƴƴi mi wima sana ñamba ñambu ko moƴƴi sana ñamba ñambu ko waɗi fayida gorko pullo ñambuɗo ko waɗi fayida gorko pullo ñambuɗo ko moƴƴi leñol albarkata yiɗi to albarkata faw basile sambale to hammad boubali haɗata ɗawata diallo saydou afou bonnani jon ko bonnani orko bonnani tan jike ñama kala albarkata yiɗi to albarkata mbawka to albarkata teddugal albarkata wiide ko pullande ka tawi ko timo so neɗɗo wiyama ko pullani ko tino ndimago tawi ko gonɗa ko weɓano wonde pullo wonata komi timo watta neɗɗo timomi wona timomi wona timo itata ndimago neɗɗo timo anda ko foti timo anda ko wonano komi timo ko timo fo mi halat komi timo ko timo fo mi halat jaɓani timago e golle ma gorko pullo ko bonnani jon ko bonnani on ko bonnani tan jike ñama kala je ñama gorko pullo ko bonnani jon ko bonnani on ko bonnani ñaaƴ o bonnani tan jike ñama kala je
tan jaje walla birde fele nanga jappiri ɗo no jappiri jappi o fiɗola so haali yeddetake son kawri e ladda wultita so Oumar Ba Aliou Yero Wali Pullo albarka bandamani ani yiɓe mayi sehla e banden soɓe jooɗima ɗo hande nder galle bama e miɗo yewtu Allah waɗi koka saabu ko yillete ko e ko dartete ko fo aɗa wondi e ɓiɗɗo moƴƴo yillete Diallo Samba Sey miijita ɗum Salbu Wulel Samba alala Diallo Samba maso yaɓɓi yaɓɓita sona rokkite jamale bille e koyno fulɓe gulle gullonoy ni rokkite tan Diallo Adama Haruna Samba Kadija Diallo Oumar Haruna Samba Kadija ɓe sukaɓe humaynaɓe humɓe nayi e golejo rokoɓe to jamale bille e koyno albarkatu yeɗi to albarkatu mbawaka to albarkatu teddugal to albarkatu yeɗi ko pulode ka tawi ko ɗi koni kay woni ɓurande ko so jerne wurde e bande kareke wona katato kadi Allah waɗi ko ka sabu sagane morle caaki suru so yelliti yawti wara ñande sagata farmuɗo darimata simay fitali kalfinama illallahu taala on saga samola maɗa tan sabu sa ñagama doroka a wulani reedu a metani ñaaga bonnani worko bonnani tan jigi kalaje ñaago maraba allo maraba mawɗu maraba mawɗum yamani jam jaɓɓeri ɗo no jaɓɓi jam kaldene so Oumar Ba Aliou Yero Wali jewteɗo noddirteɗo paru wallahi jam o yima bandiraɓe rewɓe tedduɓe walla o teddidiriɓe jonde joɗade so Maymouna Bayal so Fati Ba Aliou Yero Wali so Fati Samba ka yejjita Fati Daw o yima to e leydi Mauritanie tawete o yima so Coumba Fati ka yejjitaka e so Mariama Fati ka yejjitaka Diallo Kardiata Demba Ceerno ka yejjitaka so Sala Ceerno ka yejjitaka so Coumba Samba ka yejjitaka kala ɗo dañi kara sisara bisimil o yima so yaɗum yawtino woodi gijiraɓe yaati so Abou Daouda so Bada Ceerno ka yejjita jal ka Ifra Samba yaay ka yejjitaka Diallo Haruna
Macha ka yijitak. So Alasan Dawda ka yijitak. So Baru Dawda ka yijitak. So Yaya so Ja Musa Said Bilil ka yijitak. Si Hamid Sara ka yijitak. Alasan Allah ka yijitak. Jaya alasan Aliou. Bingri be jonde jodande bismillah ma ko ran jewta. So Hamid Yarwa. So Dembel Yarwa. So Majidam. So Kawil Yarwa. So Samba Yarwali ka yijita. So Haruna Cerno ka yijita. Isa Demodi ka yijita. So Maymuna Bayal. Bali Matandu. So Habisa ka yijita. So Jainab Abdullah. Jalla bende ci kay jida Dindi be jonde jodan Ani barkade yidi ni woni wural nen ya wonde bandu men barenge mona kapete do kandido ni kadade Allah Somar Bayal Yarawali kullal barka nodr seda bol Jontado jom saha karan sire jom ni mojo ile jot mojo ile ndo ili fecha dani ili nyaadi ili masonya puli pecha mataka do kadi oda waka so ba e bitu nduri jande mono oda waka ko be suka bana jogi ni yare ha yiti hadata da wata bonata jigenya makala je nya ko to be bonani jigu bawlani e yidi yan chan ko kiteta jandi wayna Kecil fadani jengi fadani pulau pojok kere kapsingani sapura kaya pojaje bagasi. Pa mama samba teri kidal najo pa buala jinya pa seno bokare pa jalotane pa siroi samba teri pa chapau samba teri. Enyi do mi sugabi fulwa be japunga tabe tebe to eno kana gete. Nyanga pude puru nyang siraji mamande nyang mamadi yaro konane jangko konane or. Ane meni ma pura wali ba Abdullah amma e ba Kumba amma Idi ancha roki teta basira ni suga be fulbe kala ta dawata konna ta jege nyama kala je nya ko barkatu idi to al barkatu ba ko to ya de ibe mai sela be mai banda ma ko no ko ina ko kala ko bambar o département walla ko yim département la wadi ko ka Hamid sakana tawi Muhammad Dembalo Bass jontado jom sa 40 sire jom ne sire Hamad Jamil bonani jongo bonani o bonani makala je nyaago to be ko badi leedi foftin disam kalde so Umar Bayal Yarwali o yima joni ne joki yuti o yima bandiraɓe rewɓe teddu pa umu wabu so umel pa so faati samba ka yejita jallo nyala hammo sama ka yejitaka baru gisam
bonnani jongo bonnani or jari final jamadi sala sanmali sa hadata dawata panata jikanya makala je nyagoto kiray pari di pada jagade mi jo e pelital ayilo ni maraba madum ayita dum ha badal barkawe ba bayar tanga sarna me o imam salmini ba bayar tanga ima gijira so Umar bayali rawali jontado jom saha karan sirejo e bali matul e so hawabe baisar Umar bajena bachela kay e so adam hamme e so bayali rawa o ima siha dum yawti no woni minyara e doyde so adam sam jontado jom sa garan sirejo yow ayidi anjanu rokide tan ay fulal barkatu idi to al barkatu ba ko to al barkatu tegal to ni woni wural ne so wuriyat ne wurde ba yow ko al barkatu idi to al barkatu ba ko to al barkatu tegal to al barkatu idi ko kataye ko dimoni woni wural ne so wuriyat ne wurde ba ko pulo ko bonani jon ko bonani alaykum salam abu jago imam salmini o imam ine wodi mawnira bali adama bali amadu ja samba ja bali samba ja Kadul mil para aku ni berwaida, kita ada jam sakaran sendiri. Lal bar, ni kau ni kurang. Kita surat ni urda. Bonan jangan bonan ni orang bonan sanjutnya masalah je nya koto. Bernamani ani memai selai mai pan. Konya ne mele sa kata winon harata dawata ponata jiginya makala je nya koto be abuwa. Besuga fulbe manate place mangi mono ati hawre no kan yesa non nyande million e ko fay ocha da yaro dereji dogi harata dawata ponata jiginya makala je nya koto be bonan ko bawla ni es ko ta de sa karan sire jumni barkatu idi to al barkatu ba ko to al barkatu tedungal to al barkatu yidi ko pulo ne katay ko sunu yama ko pulo ina tinu di ma ko dayo ono da ko e bani wonde pulo wonati e dawdo ko midimo watani do dimo mi wana dimo tanandi ma ko ne dimo ko ma anda ko fodi anda ko midimo ko kimi ko mi ala ko midimo ko kimi ko re golla mo jabani di ma ko e golle ba al barkatu idi to al barkatu ba ko to al barkatu tedungal to al barkatu yidi ko pulo ne katay ko bonani or ko bonani nyaaje bonani jaji ke makala jo nyaagoto wi masala ni no do findina ma dugi won ko wanno gila da na tinna sala defo to wara tikkat safari man dari ada hippi tinorento ki jam ko kan ni ba ma tinorento bonani jon ko bonani or ko bonani jaji ke makala jo nyaagoto ya de me mai sela me mai bande do inde so baba ili samba kanko so Umar bayali rawali jewte e so Haruna Isa baten batan karja e
Chabil Ba Saidi Jibitaka Jawa Hamidou Alassane Amin Bayero Dagaru Jaaje nanguloy dano dana jodi ana yewta ko so ha sumo diga yejita eso kajamuti so ule fa diga yejita eso bebeje so bujil cerno ga yejita Allahu Akbar. Mata. Ni woni burat. Tasawuri Allah urde bando men jonta kam saharan se. Jiddan fatani jenge fatani kullo mo burat Doni ko tawada nyane menen no Waxor capital ba département magasin effectif jawi di boka banane jorgo banane orgo banan tan diga nyama kala jena ko be tawi dawdo ko ni pato ya de yime ma sela ma bana Bemai sela bemai bandang bemai fomite din ridi be jonde jodande kulal barkati barkato ba ko dal barkato tenu galtu ni woni burat hande so wuri aduna yofte e bandu allo kaldena jambol walla gidam ya wona jam tedduno allo bismillah yalla dama degel be yijita ba isa samu Abdullahi Jalla Alassane Jalla Amadou Jalla Amamoy so sama bayal so Mamoudou bayal so Moussa bayal e so Alassane bayal so Hamidou bayal so Aminata bayal so Mariama bayal yerawal so Fati bayal yerawal so Maymuna bayal bote nuri be jonde joda harata dawata wala ta diga nyama kala je nata da jam sa 40 radio